Fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to Bandiagara ɓooyaande, to Samba Koutia Gurel Ndiaye, to Gojiyel Fulɓe, ko on wattu yoni haa toon to Jam Weli, to Ñawle Mbaygu, Hamdallahi Kon, ko on wattu yoni haa toon to Luge Ñalɓi, haa to Junkoore Alhaji Ba, to ene jeeya ngarɗi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to leydi Espagne, haalen kay ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu joweeɗiɗi enen fotide e jokkino yuɓɓineede toon to leydi Espagne, toon to leydi Angleterre. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu joweeɗiɗo. Ɗen ɗon potine kay e kiikiiɗe hanki ɗe jokkino yuɓɓineede, koye kiikiiɗe hannde noon ɗe timmata yuɓɓineede toon to leydi Angleterre, toon to leydi Italie. Ma en haal ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu nayaɓiijo ɗen ɗon potine kay e kiikiiɗe hanki ɗe jokkino yuɓɓineede, kono noon pottal udawal ñalngu nayaɓiijo koye kiikiiɗe hannde ngal yuɓɓinte toon to leydi Italie, toon to leydi France. Ma en haal ko faati e ñalngu jeeɗiɗijo Ligue 1 mbo leydi France, koye kiikiiɗe hanki ɗen ɗon potine kay ɗe timmi yuɓɓineede to leydi Portugal, ñalngu nayaɓiijo ko faati e Premier League mbo leydi Portugal. Ɗen ɗon potine kay koye kiikiiɗe hannde ɗe timmata yuɓɓineede toon to dowlaaji Europe noon. Heɗoɗen ma en haal ko faati e Ligue des Champions européenne, taw ko saison hitaande 2020, gasto hitaande 2021. Koye kiikiiɗe janngo ɗen ɗon potiɗe fuɗɗete yuɓɓineede toon to dowlaaji Europe, toon to leydi Sénégal, ma yaha toon to région de Matam, taw ko toon to zone Jeeri. Haalen kay on ɗon tournoi waɗoowo toon to commune mbo Ɓokki Jawɓe. Musidɓe tedduɓe, tan goɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko amde 19 yarkoma hitaande 2020. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen e ngarɗendi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Haalen kay ko faati e ñalngu jeegoɓiijo. Ɗen ɗon potite e kiikiiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Espagne hakkunde Deportivo mbo Alaves kañum tigi jaɓɓino Elche. Kono noon ngal ɗon potal ko Elche kañum tigi fooli kay équipe mbo Vitoria hay dingiral mum balluuji ɗiɗi wondude ndiga toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino kiikiiɗe hankin hakkunde kay Deportivo mbo Huesca kañum tigi jaɓɓino Real Valladolid. Ngal ɗon potal no kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri e kiikiiɗe hankin o udduno ɗen ɗon poti taw koye ñalngu jeegoɓi toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Toon to dingiral Benito Villamarín ko hakkunde kay Real Betis Balompié kañum tigi jaɓɓino Real Sociedad. Kono noon ngal ɗon potal no kay ko Real Sociedad kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Real Betis Balompié haa toon to dingiral Benito Villamarín balluuji tati wondude ndiga toon to La Ligue noon e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon poti kay ko faati kay e ñalngu jeegoɓiijo timmi yuɓɓineede toon to leydi Espagne. So en immiima toon to leydi Espagne, en mbirɗen e ngarɗendi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu joweeɓiijo. Ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓineede kiikiiɗe hankin toon to dingiral Wembley hakkunde kay Tottenham kañum tigi huccondirno e West Ham United. Kono noon ngal ɗon potal kay ko 3 e 3 woni ko ngal gayniri e kiikiiɗe hankin o udduno ɗen ɗon poti toon to leydi Angleterre ko hakkunde Leicester City kañum tigi jaɓɓino Aston Villa. Kono noon ngal ɗon potal kay ko Aston Villa kañum tigi waɗi no wowi waɗde caggal kay nde ɓe fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Leicester City hay dingiral mum baliyel gootel wondude ndiga e siwtinoro noon on ɗon équipe wiyeteeɗo Aston Villa. Caggal kay ñalngu nayaɓiijo kadi ko kamɓe tigi folno kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané balluuji jeeɗiɗi toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre heɗoɗen ɗen ɗon poti noon koye kiikiiɗe hannde ɗe timmat taw koye ñalngu joweeɓiijo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe West Brom Albion kañum tigi jaɓɓi oɗo sanga ɓen ɗon wiyeteeɓe Burnley. Ngal ɗon potal noon daawal gadnal gasi, kono hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Kiikiiɗe hannde noon uddata kay ñalngu joweeɓiijo haa laaɓa kay sanga wattuuji 21 ɗi fawaana e hojom wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Siraman Jalaɓoy sanga wattuuji 19 ɗi fawaana e hojom. Ko hakkunde kay Leeds United kañum tigi jaɓɓoto Wolverhampton mbo Adama Traoré. So en immiima toon to Premier League mbo leydi Angleterre, en mbirɗen e ngarɗendi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Italie. Haalen kay ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu nayaɓi ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓɓineede kiikiiɗe hankin toon to leydi Italie hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Udinese kañum tigi jaɓɓino Parma. Ngal ɗon potal ne kay ko Udinese kañum tigi fooli kay Parma balluuji tati wondude balluuji ɗiɗi. AS Roma kañum tigi udduno e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon poti toon to Grand Stade Olympique mbo Rome. Kono noon ko AS Roma kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Benevento. Kono noon ngal ɗon potal ko AS Roma kañum tigi fooli kay Benevento balluuji joyi wondude balluuji ɗiɗi toon to Serie A mbo leydi Italie noon ñalngu nayaɓiijo koye kiikiiɗe hannde timmata yuɓɓineede sanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45. Ko Hellas Verona kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteeɓe Genova toon to leydi Italie. So en immiima toon to Serie A mbo leydi Italie, en mbirɗen e ngarɗendi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, caggal kay nde ñalngu nayaɓiijo jokkuno yuɓɓineede kiikiiɗe hankin hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe FC Cologne kañum tigi huccondirno Eintracht mbo Francfort. Ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gaynirno e kiikiiɗe hankin hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Union Berlin kañum tigi yanon jillu haa toon to Schalke mbo 04. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri. So en immiima toon to leydi Allemagne, en mbirɗen e ngarɗendi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi France. France. Haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu jeeɗo ɓijo koye kikiɗe hankin timi yuɓɓina caggal kadi Saint-Étienne fola hay dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel. Taw noon folnoɓe ɗum ɗon kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Nice e kikiɗe hankin uddi ñalngu jeeɗo ɓijo tan to Ligue 1 mbo leydi France. Ha laaɓi kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigi jaɓino Lens, kono noon ngal ɗon pottanne kay ko Lille kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lens balluji nayyi wondude e ndiga. Sen imima toon to leydi France, ene mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal, taw koye ñalngu nayyi ɓiɗɗen ɗon potite kikiɗe hankin e jokkino yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Farense kañum tigi jaɓɓino Famalicão, kono noon ngal ɗon potal kay ko 3-3 woni ko ngal gayniri. Ɓen ɗon wiyeteɓe Rio Ave kañum tigi udno e kikiɗe hankin ɗen ɗon potit tan to leydi Portugal. Ɓe Rio Ave kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Benfica Lisbonne, kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Benfica Lisbonne kañum tigi foli kay Rio Ave hay dingiral mum balluji tati wondude ndiga ñalngu nayyi ɓiɗɗi noon koye kikiɗe hande timmata yuɓɓinede sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 15 wonande e ruji Europe. Hakkude kay ɓen ɗon wiyete Boavista kañum tigi jaɓɓoto Vitória Guimarães toon to leydi Portugal. Sen imima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar, faɗen ko toon to leydi, toon to dowlaji Europe, heɗoɗen yafuɗen haalen kay ko fati kay e Ligue des Champions européenne, taw ko saison hitande 2020 gaso hitande 2021, ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe janggo te fuɗɗete yuɓɓine toon to dowlaji Europe, toon to groupe G noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Dynamo Kiev kañum tigi jaɓɓoto Juventus mbo Cristiano Ronaldo sanga kay wattuji 18 fawɗi hojomaji 55 wonande e ruji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 16 fawɗi hojomaji 55, ko on watta tan Zenit Saint Petersburg jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Cor Bruges mbo leydi Belgique, taw noon ko Cor Bruges mbo Krépin Diatta toon to dowlaji Europe noon e kiki janggo ma kay ɗen ɗon potite jokku, taw noon ko Ligue des Champions européenne sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom wonande e ruji Europe. Ɗum noon hawra toon kay toon to Fouta e Kumbaru sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom hakkude kay FC Barcelone kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Ferencvaros toon to Camp Nou, toon to dowlaji Europe noon ɗen ɗon potite ma ɗe jokku kay hakkude kay PSG mbo kañum hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe PSG walla kay wiyen Paris Saint-Germain, caggal kay wayɓe no Saydou Abouba en fo sana noppi mum fooɗa kay wawa famde kay PSG kay ko kippu mbo Paris Saint-Germain e kiki janggo noon ma ɗen ɗon potite jokku kay hakkude PSG kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester United sanga wattuji 21, kono wattan RB Leipzig jaɓɓoto Istanbul, Chelsea kañum tigi jaɓɓoto kay FC Séville mbo leydi Espagne, kono wattan Stade Rennes mbo Mbaye Niang huccodirta e FK Krasnodar toon to leydi France e kiki janggo noon uda ɗen ɗon potite sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom toon to dinguira Olympique ngal Rome, ko hakkude kay Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓɓoto Borussia Dortmund toon to leydi Italie. Sen imima ko fati e Ligue Champion européenne, sen imima ko fati e Ligue des Champions européenne, en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Sénégal, yen ha toon to région de Matam, taw noon ko toon to commune mbo Ɓokki Diawɓe, haalen kay ko fati on ɗon tournoi yuɓɓinteɗo toon e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkino kay hakkude AS Tunti kañum tigi jaɓino kay AS Mbokkawel, ko noon ngal ɗon potal kay ko ndiga e ndiga woni kongal gayniri e kikiɗe hande ma ɗen ɗon potite kay e jokku yuɓɓinede on ɗon tournoi toon to leydi Sénégal. E kikiɗe hande ma ɗen ɗon potite jokku yuɓɓinede, taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Mody Bona, Mody Bona kañum tigi huccodirta kay e ɓen ɗon wiyeteɓe AS Jolol toon to leydi Sénégal. Sen imima ko fati ɗen ɗon poti noon e kikiɗe hande kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar, Amadou Badi hoodere Pulaar heɓan kay tawtorede ɗen ɗon potite walla kay e ɗin ɗon kabaruji meɗen e kikiɗe hande toon to leydi Espagne. Ɗum noon yo selli, yo sellira ma taw ko haaljo haaljoji tan saabi kay hande o heɓan tawtorede e kabaruji meɗen ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettitumala ki jaam yo jaam geno hirane.